level jiw jàmm ak level jiw jàmm cooji diwinde cooji gulloji nange sene mene nange bone men sisi samel yawi samel kono wonde ko jimo kono a waɗi lamba liɓama 7 combat 7 défaite te nden somo waɗi ko sartaji hade pewde wata hen kono ko Allah waɗata no jaami fof mi liɓe sukaɓe mbatti wiide bas défaite mi wawi mboɗen kono kala ko jiiɗe adduna ma gas joni ko bas café joni noon jom café mbaɗa ni cewɗam cewɗi holɗum nokkima 2000 joni weccam 2000 eyyi min e 2000 yeeso gon nan jaggo 2000 par journée mi tatani 2000 de ah bon ala am tuttanima ɗo joni 2000 wiɗa kam nomi yahmi artoro witta ɓurma fontumi ah bon eyi weccet ala ɗo hay buddiɗo accanno ɓe a wecci ah wona wono ko wuyɓe ok nello kam o addatmi somi addi a weccatmo par la force weccuma par la force yo ar ma andu min ɓurma ha guet min waɗi 7 combat Moussa Mborodi liɓi ham Bultouf liɓi ham Damña liɓi ham Sare Sar liɓi ham ha Yikini Guiɗi ɗon liɓi ham Abou liɓi ham jaami ha 7e combat o jaami ha moɗo liɓa ndeket mi tarkisima ñadmi yo aro ƴo garde ñande garɗon ɗo kadi mo gonda jikkam yo ardemo ko ƴeewa wa ça va way ko min woni commissaire hande ko min joni ɗo e commissariat aɗa Allah so feccine ɗo commissaire so ça va bien ça va ano ko noon ka rendez-vous hande mbiɗami ara men mene ko wen men Mouvier. Dara. Welan ber Jena Bakande. Do wonno ko Sadio Budel wonno. Nyanda hakkuno kan rendez-vous mi ari ɗo winduɗa indam nde yettoɗa Awla wala wati wona an do wonno ko Sadio Budel. commissaire ñande mi ari ha ɗo mi haalani portable am ko winduɗa hande noon okkuɗa kan rendez-vous mi ari hande Mare ko buubi njurre ma ɗum ko billana dani ko. Woni ɗo ko Sadio Budel ɗo wona Jeynaba nani Jeynaba windu ala ko Jeynaba Sadio Kande kala ko Sadio Budel woni ɗo wona Jeynaba Kande wawi ñande mi ari ha ɗo mi hanni portable am mi haalnima an ari ɗo kalluɗa ka probléme ma eyi o mi ari ha ɗo an woni Sadio Budel an waɗima expliqué jippumini ɗo mi jam joguen nena hen sahaji mi jooɗo so mi jam gol jogay nena anda ko heeɓima hande somin jeeyiɗo guese min jamin toppuya somi ƴetti jullare mi ɗon kewɓe tan ko yande mbaɗa a woni Sadio Budel Jeynaba Kande ko Sadio Budel woni commissaire kadi an ɗo gonɗa ɗo ko min jiiranma ka safayam goto nana heerim tan goɗɗo nan hakkude ɗo goɗɗo nan to hoto keɗɗa men a woni o kan a woni o kadi laar rek gondi o kadi ko jaggi wen onon woji ɓarkala onon mawɗi joni yaha jam ha yawaɗa ale Jeynaba
Allah kon de jeno hirnaago ma ko bone an mo ta sellana be suwabe laawi ñene ngal don do alim momi fi mo ham jode mo yo ar momi da mi rodo ma dum ko momi yo mo so ha dum fe moy ko kay ambida ma tuttuno do wecci do kanko wiyanum non bi mom ko yo yaasum dañi weccet mom tottum weccedo kono wallahi mi yahay daru wiyanum ambida ko wi ma he o wi kam o jogana kam hay weccet an ur suhabe da harna mun anko ni bada hoɗum ɗon mi waɗani haydara weccam e heɗomi sa wiyanoma noon omo ruttoyama wiya kama jaɓani tottude wallahi wiyanum non kaw tottani kam haldam goɗɗum mi tottanima haydara gello so wona seytanel wiyanum non bimo amadou kawde seytan oto wimo noon aɗa heeɗi hakkude mo wonen ko weccir dokkam weccir makko wona wiide mo seyɗani te min a tardini kam wecciram cohlum joni joni mbeɗa yaha amara kam bir gonnoɗa ɗum wona haaju ma te so leelima andu ko gonmi kalis o ko woni wonna jallu tuma kaasa te neɗɗo so yiiɗi dañde ko laaɓi ko ni mbatta gon aɗa heeɗi gon kadi kala kaɗa reeno weccir bujjo e bustappo ene yawi halfude jeeyo gon aɗa heeɗi gon taw noon ko ɗo padɗa immeuble wona ɗo wona wecciram dañata immeuble de gon kaw joni min mi rokkimo kas café o naw mi yiiɗa aɗa jogui weccir walla ala mi ala weccir kono naw mi rokkimo hay kas café mi yiiɗa min cohlumi ko jawdam ndi goɗɗum mi sohlani kala ko fawe jawdi ndi mi jeeya mi yiiɗa ɗum to ɗum mi ala weccet kono yaha haajuma joni joni ɗo jiɗɗa foof yaltin an ɗum woni te a tardini kam ɗo gomi ɗo komi jahannoɗo ha yaaf kaw te an moɗo heftinma an a yattani Moussa Mborodi yimɓe wonda ko ɗum Moussa Mborodi en Samba Mborodi en Coumba Mborodi en haaja men bone hen min mbima ko wecci kam kaw joni min Basir min rokkuma kaso e busawɗi law e minen en falaka mi yiiɗa rutta men wini mbima mi yiiɗa jawdam cuhmi ɗum mi ala weccet ƴeewoy ni foti kadi mbatta e hakkille ko mbiyatamami ko ay jeeyo yo nunɗa sa ɗiɗi jeeygu ma waɗa barka nunɗa anani wona sukaɓe gara e mayene aɗa jaayi ɗumen doole ɗum koko gasi e leydi ndi gonke aɗa heeɗi ɗum koko gasi e leydi ndi ayan ko kaɓum keccuma gonɗomo koye amandema min a amanadimi par ce que ko kalta ko fof mi nani ɗo min gonna min gara mbeɗa heeɗima ala kaldunomi koye sehlam audio whatsapp gonnomi wacci audio whatsapp mbaɗanomi ɗo adduga kalis o ara yimi jaah galle ƴeewa joom biri gonɗo ɗa o somo jogui weccir gara dokkama kalis makko anani mais sa arti ɗo hoto wimo dan tottum kalis makko anani nannguɗo hen te ɗum hoto watta nani inchallah yam ko laaɓi a jarama arimi jaah bonnide an a dañi chance an e mawne on dañi chance oɗo ñalom mi haɓeray comme biyat oton wat violence de domicile kono so wonani hannde mi haɓeray mi fiyannoma hami jooɗo e dow makko hami jooɗo e dow makko mi holla min woni holo e garɗo wiyata holla doole min a ɓuurem doole mi yiiɗa fiidema tan mi gañma ɗum tagui aɗa wonde miñe guila ma her sañ sa yi galle aweɗe nappa wima deƴƴu joom kafe fiima hakilam ko yudima ha huɓɓigi tam jikku an waylima ha bonni gonkam nela diwino ɓiyum sori jamano mara ko police ay ko ralal assalamu alaikum oyo an di bulan gol kono no nakanga mim ko comité ya espèce de jopa ko police ya do te babuna lancez undo ba ko man don jere wo non oh on a jeria donc commissariat non bi mom ka wona ko c'est Basir no ala wona Basir ko Basir borom café men beyda wa betta Moussa ila oh mon birum ok allez 6 mois jambar que espèce de bande de la cam mundu hawnati kewdo haalam anda dañu kalda Ce qui m'intéresse, c'est que je veux savoir. La vérité. Combien m'koré? An, kadia au café, wala kadia do, e waro yibbe. Kolito. Aron na halum gillan. Ngay sunu dum halum gillan. Mimi hori galla mi halama. Ben kalem non. Konito be ngo kilane bam. Kono konito sari on ko kango halta. Daro mo ron woni mo biña.
nana ka jarko busab so be coodi o tottaten ko temen nayi eva woni buttangal baado no monument woni kañum ko français haalata ça va boni ni mi anday dum e wadi goddo gorko njol dow o wiyete o ala tupak mi anda o inde makko mi anda o firi dom firi wiyete merci no wiyete merci kanko so ari o ñangolu fier o yara kafam o kafe de belani sahaajo rufeyam saha fem ko sabu susam sahaaj non ñande nani hab kala hal kalis bimbe son dañi kalis gudire groupe whatsapp kalis o nar be kala no hal kalis bim son dañi kalis gudire groupe whatsapp yimbe pewna jama o ciodo tapiji legal ngal so tobi yimbe mbadda dum do ndiyam dam ben kalis o men ñambe ala be totoram ko temen nay kas be pari non o wi koniro me anda koniro be mallano e lo kanko mallano ena opay bimbe hay liggey na wadi silence ko pat nana wi ko ko anda ko pat wallahi manda mi yidi non bultini nofrom du hawri mbubu naaren mi nanan ko be ko pat ko mbubu naaren nofrom dum tagi mi nanan ando dama won paxo ko e ko dum après bimbe neddo so liggima ha wadi ala teret totte kalismu fof acca dum no way wonde dum dum intéressant ngam dum ngandum yow abanan hun godo voilà amanan de hal faté bonan faté na tika yalti tan ala ngam menna wala xam mim susa surtout nana yeso ay yeso nana ko yes nana wana hajo susa mi wallahi min ko café lamba so di no mi anda goddo sa no yo kaso très importante. Standez mon signal. Surtout toi. Hein? Fais pas de bêtises. Mais... Ok, Anne. What a bêtise, Min? Mais tais-toi. Min, comme assez? Agent. D'arrestation. Vous avez 3 gardes. Madame n'a pas assez de monde. Ah non, mais comme on a assez de numéro de caisse. Tiens, tout quoi non? Non. D'accord. Désolé. Baisse des bandes saltées. Anda woni do ko fellude ala no min pellani min pelli par. D'accord. Min pelli. Avance. Avance. Avance wala avance. Malgré. Oui, anda boy, ala dole. Avance toi. Hein? Faut tout faire au bigo. Voilà, c'est bon, il faut pas dire corps. On va dire bawaga. Cool. Qu'est-ce qui se passe? Tourne. Comment? Allez-y, appelle l'ambulance. Appelle l'ambulance. Vite, tourne. Figam do ko tout faire. Tout faire, dis-moi. Ko dori. Eh, mas. Appelle l'ambulance, toi. Nena. Mas. Ok. Ambulance nar. Ok, So mari corps. Ok, d'accord. Ambulance nar. Vous appelez l'ambulance? Ambulance deju ay membadi ala ka bi ko ase deju anse wala yi do ay deju wala yi masa kala nangu mobi kala nangu may njitu t'inquiète pas may njitu ok l'ambulance arrive o figam ko tout faire do d'accord goddo figam ka wobe d'accord may njitu IND TV hokkanno on série mon Zeydi le fils de Khalifa.